tigge nelɓe ɗe nani ɗum ɗo woni nelɓe jolfu mbi alum walla dunuɓe ɗum ko mbi kukuje. ɗe tigge Amad Tijani Sy wuro jinneji haalanno hanki nafoore majje e sawru ndu. Nafoore mum ko fati e safara hendu, safara seeɗane, kala ko wawi wonde so tawi tan o waddama e suratul jinne e suratul lamyaku, inchallahu ta'ala ma jomum dañ afiya de, ma jomum dañ afiya no fewi no fewi no fewi. Musidɗo mon Alaji ɗo e Birkilane hande ko ɗon joɗɗen eɗen pewna tigge ɗe. Ɗum ɗo nani suwat kañum tiggede taw ɗum ɗa ko yeloko. Inchallahu ta'ala gonɗo e affaire hendu en ɗoƴƴo en fof so hutorima kiiɗo ma sertu hen.